Assalamu alaikum suudu baba sakiraaɓe tedduɓe ndaroɓe kawtal media wakkati fuu miɗen beltani on ndelle ko woɗi sanne lewru barkinandu ndu gonɗi ndiɗu lewru ramadan karim nden ɗaɓɓa Allah hokka en barke gonɗo le lewru ndu fuu rena leydi meɗen Burkina Faso ndelle sakiraaɓe hande e barke lewru korkaru ndu en ngari fay jewten ɗum woni lewru korka fa hannden ɓure lewru korka ndu fa hannden noye neɗɗo hani wadda hen fa korka muɗum wooɗa ɗum hani waɗa ɗum hani woɗɗitu ndelle ɗum waɗi ko keɓuɗen hande en ngari hande fa ji'en imam docteur Hammadoum Dicko ndelle kanko kanko woni beere meɗen on hande docteur Hammadoum Dicko on mbaali e jaam jaam haale moɗon asi waɗay alhamdulillah ndelle hande no mbino joni woɓɓe no ndaron anda on fa woɗi hin min ɗaɓɓa seeɗa kollon moy woni docteur Hammadoum Dicko ok caggal yettude Allah e julde dow annabijo sallllahu alayhi wa sallam e suudu baba jewtama salminama e ñagama du'a waɗanama du'a e onon do on bisimama mbiyama bisimilla on ngari wuro mon e golle on do Allah yaaru ɗum yeeso amin amin e lewru korka nduɗo Allah hokku en barke muɗum amin amin bala min on sakike moɗon ni on bandi on e Hammadoum Oumar mbiyetemi e Djibo jeeyami ka noon golle am paypay omo jangguino bala jonka ko mbiyata docteur ɗum jonka e docteur agal ngal e ley banggal diina wona e banggal doctorat ba la sabu ko wadde miɗo wiya noon hewɓe nodda kam no mbiya ɗo o muɓɓa so cella ɗo so tawi mbiɗa jogui cafaji ɗum e bandum en minen o ɓerɗe e yonkiji men jawrata wona tergal ɓi adama ba wala masala min paami sanne ndelle docteur fof moɗon minen de jaɓɓade min eɗen belti sanne ndelle joni en natan jonka dow hoore haala meɗen ka ndelle no mbiɗen no joni ni docteur min kaje guine min puɗɗira so wiyama suumayru jaati ɗum woni suumayre ok suumayru e ley diina alsilamako bon en fait suumayru wona ley alsilamako tan woodi hadde diinaji ɗi fu no ngoodi suumayru jonka mono ɓe fu no cuumoroto jonka tan ɗon tan serti seeɗa kala so wona ɗum fof diinaji ɗi fu no ngoodi suumayre hikka jaati hawri go suumayru meɗen hawri fayi moppere en do kam do ele suumagol goni ko ele warani wi diinaji ɗi fu no cuumo jonka noye suumarete ɗum tan seedi seeɗa fa ndelle bangal to alsilamako toon e go ka fu suumayru o ñuygal joyaɓal e ley ñuyli alsilamako e so wiyama ñuygalle fu warayno wiide hunde nde so wala fu golle on dartaki jaɓaka ɗum wonno alsilami so wiyama moyni alsilami ma wiyama alsilamako fu o kulle joyi kawritede neɗɗo wiye laatake alsilami kiɓɓuɗo wala ndelle e ley kulle joyi ɗen e suumagol no woni e mayde majje wala suumagol ngol du e farrede muɗum tabiti e qur'ana ɗum no Allah e hoore jappi yimɓe cuumo e annabijo sallallahu alaihi wasallam du kam du jappi yimɓe cuumo e dow konngol e golle suumake fa yimɓe fuu nji'i o ɗi yamiri alsilami fu suumo ndelle ɗum wonno suumayru ndu bon suumagol du warayno wiide haɗitade ñamde e yarde e maawo deede no maawo deede no warayno wiide jonka e fukkadede ɗum e bandum e gilla poygol fa janalnage ɗum wonno suumayru sola inchallah laaɓi ndel docteur nde suumayre le on duuɓi kewtata puɗɗa suumayre na alsilama fo a suumodni bon suumayru no woodi sarɗiji par ce que ley alsilamako fu kala dewal fu no jogui sarɗiji wona neɗɗo ummoto ni tan naata donc fay julde hoorem no jogui sarɗiji hijjore no jogui sarɗiji tuubugol du no jogui sarɗiji hunde fu no jogui sarɗiji donc e suumayru e ley sarɗiji muɗum fu go'o fa jaabe fa jaɓe fa wooɗa fu sowona tawi neɗɗo alsilami ɗum no suumagol no alsilamako yamiri noon go'o fu sowona tawi neɗɗo tuubuɗo naatuɗo alsilamako tafon ɗum ko tilay e ɗiɗo ɓe ngeldu tawi e juugo hakkilante joom haqqillo c'est à dire cukalel pamaren ngel hewtayi wona tilay ko suumo bon so suumeke fu na suumayru ndu na jaɓe no woodi baraji mais baraji ɗin saraɓe muɗum jeeyi
wala ɗon suka pamaro mo hewta mo hewtugol ngol do jonga ko mbiyeten hewtugo hillifeede ɗum kay jonka duuɓi woɓɓe kana keƴƴira ɗum duuɓi woɓɓe du na keƴƴira ɗum taagu maysiji goɗɗi ɗi ngana duuɓi sabo yimɓe na ceerta e duuɓi ndago joni nokkure aɗa wawi a tawan nokkuje goɗɗo hewti duuɓi 15 fu laatake jokolle gara goɗɗo waɗan fay duuɓi noga tawi laatake jokolle donc ɗum wadde Modibo mbi wana tilay ko ɗum heƴƴire duuɓi mais won taagu maysiji ɗonka puntoje ɓi adama so ni ɗum funti e ɓi adama fu na wawi wi'ede jomum mbaaligama hewti kala dewal fu na tilsi dow muɗum waɗa donc ɗen kulle do jonka hoɓɓe ka ko limta yoga e ko Modibo limti quoi e ɗum wonno fuɗɗugol leeɓi e muɗum donc wana leeɓi hoore koy donc leeɓi ndagu nawki en ndenga ɓi adama en ɗum e bandum en mo so tawi debbo so rewi fa fuɗɗi yiide hayla walla so anka fuɗɗi yaltinde enɗi en ɗum e bandum en wala ɗum hollata jomum mawni baaligama jonka kala ko Allah yamiri fu na tilsi dow jomum waɗa wala donc so rewi fa ɗum funti e ɓi adama fu sumagol ngol na tilsi dow muɗum sarɗi goɗɗo on tawi ɓi adama o ñiiɓuɗo wona tawdaɗo jahangal ndago joni so a tawdama jahangal boɗɗugal fu sumagol tilsata dow maɗa jahangal ngal du ɓe keƴƴirayno ɗum jahangal ngal neɗɗo natata e muɗum tawi julde juula nayi ɗon tilsata dow muɗum ɗon le Modibo arande ka fadde yimɓe yiitude kilométre arande ka yimɓe kisrata kono kilométre jonka aykan tan donc hande Modibo na luure e majjum seeɗa woɓɓe mbiya kilo 90 woɓɓe mbiya 70 woɓɓe mbiya sowna waɗa fa hemre donc warani wiide tan na hawra tan so ni neɗɗo meɗen fu ummotoɗo hande Wagadugu ɗo na dawra kudugu ma boobo fu na dago yara na dago yara sabo ɗumani jonnon won Modibo wiiɓe ɓaawo hande jahangal na hoyi na newi fu sumagol ngol ɓuri woɗude mais jonka koɓe mbi ɓuri woɗude ɗum warani wiide fay si yari baasi wala e muɗum wala baasi wala e muɗum saabu ley diina ton koɓe mbi jomum na wawi yarude ɗum bo annabi sallallahu alaihi wasallam e hoore maaki ka haala jogiiɗo jahangal fu na wawi yarude ɗum heƴƴadaki e hono ɗumani wana tampiri ɓandu tan par ce que ayi jahangal na jogi fay tampiri yonki jaati tampiri ɓernde donc tampiri ɗin fu gotel muɓɓe fu no wawi laatade sababu fa neɗɗo yara ko ndel ɗum no jeeya e sarɗi tawrede anka ref tawrede jahangal Modibo meɗen mbiyata ñiiɓugol jomum na tabiti no ñiiɓi ɗum e ley sarɗeji sarɗo jokko on baawɗe kadi tawrede baawɗe ɗen du wona baawɗe jawdi mais baawɗe tergal ndagu ala baawɗe tergal tinta yimɓe nana baawɗe cikka hono ndagu mo no way milioji ma min ko sumata ko wana ɗum baawɗe ɗen o baawɗe tergal so ni aɗa selli ala cellal ma laaɓal cellal ɗum wonno sumayru fini alhamdulillah wala futa ñawata e maɗa docteur en du mbiya ta suuma sabu nde cuumiɗa fu torrete so ɗum wiyaka fu na tilsi dow maɗa cuumoɗa woɗi ɗum debbo do so fini ana laaɓi wala na tilsi suumo mais so tawi laaɓa rafi laaɓal debbo dujo ma hayla ma ƴiƴam ɓeygu quoi wala ɗe ɗiɗi fu debbo tawrama fu suumatako wala ɗini on no sharɗiji donc so ɗi kiɓɓi fu na tilsi alsilami fu suumo inchallah de docteur ñalaɗe foti suumorde bon ñalaɗe cuumerteɗe hadde alqadara lewru meɗen do enen ka yi'a suumo yi'a yara yi'a suumo yi'a yara sabu ɗum wadde fay Modibo me ay hitande fu luural no wodi hakkude alsilami en fay hikka jaati daga fay Mali sakike men jon en cuumadaki ɗum sikki ɓe arti en suumade Mali nokkuje sowre mais ko waddena ɗum waɗi yehira noon de ene alsi e ley suumagol alsilamako noon kalandire mo jokkuɗen ɗo wona kalandire tubako bindaɗo enen ko tara kalandire meɗen ndaara lewru yi'a soni a yi'i ma neɗɗo kolniɗo yi'i ma seede en ɗiɗo wawɓe laatade seede so mbiya wallahi ndu yi'ama nokkure nde tawi yimɓe holniɓe so ɗum tabiti tan aɗa wawi suumade
en cuumarta ko kalandiri e 31 32 30 walla ɗum yi'a suumo yi'a yara wadde ɗum le haddi alqadara lewru lewrudu no wawi ndegom mo waɗa 30 no wawi ñakude ɗon no wawi ñakude wadde 30 on voilà laaɓi sanne inchallah de joni docteur e suumayre en kaali no wajimbini e baaligi fof so tawi a baaligi de golle ɗe goltade golle sembe ɗum ne gona woɓɓe gattana golle sembe ko golle sembe na golla ɗe madu a jango ago élève ma étudiant na won classe d'examen en yaadi no suumayre wori e maɗa bon ɗumani suumayre anka no diina hokkiri dewe ɗe fu jehira de kala ko tampinte ko torrata ɓi adama fa tawe no wawi anka yoppude tabe e dow tergal ma fu na wawi waɗirde ɗum haddi no mbawruɗa dago joni no kokkirɗa ɗumani ni so ni tawi suumayre ndu wallahi golle mo gollata on sa tinnaki nde cuumiɗa no fu no wawi latade sababu fayi ittude yonki maɗa fof aɗa wawi jonka aykude jonka anga hakkude maɗa e Allah aɗa wawi aykude so ni tawi wakkati on a wawa suumade aɗa wawi yarude nde garwa joɓa aɗa wawi yarude nde garwa joɓa ɗum won ko yoga e modibaɓe mbi koye yoga e modibaɓe ɗo mbi so neɗɗo gonga fu no gonɗini Allah fu ko Allah yamiri ɗum hani tilsinde dow muɗum diina ko diina giɗali muɗum kam e hoorem sabo no wodi goɗɗum joni aɗa wawi yoppude ɗum nde gaɗa ko Allah wi ɗum Allah lomtinani ko ɓuri ɗum wodde wala ndelle jonka so ni tawi wonnoon ɗum yaharata ni ko ɓuri wodde ɓi adama saabe o golle gollanmi golle tiiɗuɗo ta ɗum waɗade neɗɗo yoppa suumayru donc ko modiba mbi pay ka fu aɗa wawi natude ɗum ka par fayi jaho parce que rawani won goɗɗo ƴamnoɗo men gollo furni anka waɗoɓe buuru ɓe nde yiida wakkati fof kam e yiite takkoduri quoi donc no nguli manque no donc e ley komi recherche ji amen komin jii ko modibaɓe mbi ɓe mbiyan faysi ɗum tawra noon ko ɓuri wodde neɗɗo fuɗɗa suumagol ta koyra anniya ke jaango golle am na naawi mi wawata suumade nde joppa tilay a fuɗɗa jonka so ɗum tampinoyima ni so tilsi a yaran so a yaray fu ɗum no wawi latade sababu ittugol yonki maɗa fu nden aɗa wawi darnude quoi voilà hono affaire élève en étudiant en du hono examen kay hana haɗu neɗɗo suumade e ɗum ka étudiant ɓe kettinano en fa woɗon voilà sabu no wawi tawi fay sa suumeke jaati ɗum Allah no wawi hoynandema ko heewi e so a yeebeke saabu examen jogui sabu examen ka wana golle sembe jaltino olowere o golle hakkilantako ni no wawi tawi aɗa fayi aɗa sori nokkure welde sorde aɗa janga ɗum hatta neɗɗo wadde suumade quoi jonka sani tawi won onka sokkortu goɗɗo cooriɗo ɗon so naati suumayru ndun so tampi a miili anka tampinima fa sa miili wallahi sa continue fu ɗum laatanoyte sababu ñaw bonɗo ma rafi ɗumanin fu nden aɗa wawi yarde hadde alqadar tampiri ndin quoi inchallah laaɓi sanne wallahi de joni docteur ɓe duuɓi muɓɓoy e ɗuuɗi na wiyete kay mawɓe nayeɓe ma duuɓe cella goɗɗo won ɗon newu ma goɗɗo o kay sella ni wi'a ta suumake fu waddanan ɗum an kay alhaali anda joguiɓe ilsere en yaade ɓe ɓeele noye saria wiiri e dow ɓe wallahi kamɓe naɓe kaani hakkilde sanne sabu Allah subhanahu wa ta'ala wi ayno ley qur'ana fati neɗɗo watta e hoorem anka laawol laattongol sababu halkere muɗum wala ɗum o aya celluɗo ka wala tulku bi aydikum ila tahaluka donc so ni tabiti docteur kolniɗo wi'i moyni fay so duma laati 30 wa jokolle cellu anka joom ɗumani tergal nde docteur kolniɗo joom diina wiima moyni ta suuma nde cuumiɗa fu suumeru ndun wawi laatade sababu bonandama ma ñaw mango fu dagatako cuumaɗa fay so cuumiɗa nde ɗum hewtoyima aɗa woodi zunuba na woodi zunuba nden ɗum yimɓe meɗen nakani hakkilde sanne ala sabu en fait diina waray fa torra ɓiɓɓe adama en diina ko wari fay suumayeru ndun ko wadde waddade fa yimɓe cella donc so tawi ndu laatinete ñaw fu ɗumanin Allah no hokkima laawol ta cuumoɗa voilà sabu docteur en annaro hannde fu na kawri na jeeya e ley ko ɓuri fu sellinde ɓiɓɓe adama en hannde suumayeru
ɗum américain en tabintini ɗum gilla ko ɓoye caggal ɗum médecin français en jaati kolli ɗum yamta ɗon nana inde médecin biyeteɗo Maurice Bucaille. Maurice Bucaille o doctorojo o philosophe jangi qur'ana e tawreta e dewte diinade fuu o waɗi anka o seɗi o wari o wi wallahi ko anga to hakkillo makko ɓuri nangude to alsilamako to o naati alsilamako hay o waɗi recherche ji wittoji faa keewi ko hollata suumayru no woodi nafaji sanne no jeeya e ley nafaji muɗum sellinde ɓi adama. donc ndele so ni tawi ɗum na ɗum wawi laatan par ce que no wawi ɗum tawi wona yimɓe fu ɗum laatanto cellal goɗɗo ka na ɗum wawi honno mbiruɗa ne ulcére en ɗum e bandum en so ni tabiti ɗum fu tawi ɗum sarɗi muɗum tawi docteur annduɗo gollem kolniɗo to voilà donc so tawi wi'ima wallahi moyde cuumiɗa fu to a torroto fu ref suumagol ɓuri wodde jonno jonka sa a suumaki fu wa etan ɗum wonno jonka ñande fu no woodi ñamdu ndu ittataɗo hokka talka no ñaama e ɗum ɗona ko tiiɗi fay seeɗa kam sabu total majjum yaha wara majjum nde heewi ɓurata keme tati weeti fu ko hokkata ɗumani talka so tawi a wawata suumade rafi wawde suumade on anka tawre ndago rafi cellal honno mbiruɗen ni woodi e mangu honno ko ƴamɗa ɗum goɗɗo so rewi fa waɗi duuɓi ndak capanɗe anka fa nayi fu wawa yoppude ndiyam fay mintaji 5 goɗɗo jande wayri yarude seeɗa kal fu kono ngol mum yoral gon donc so rewi fa jomum hewti ɗon fu na tilsi yoppa suumayru ko suumino arande ɗum heƴitu sabu ɗum wadde fay ley diina meɗen wi'a kano nde goduɗa sembe e bawɗe e cellal nde rew Allah fa wooɗa sabu nde garoyɗa jakkuɗa fu ko ndewannoɗa ɗum fu Allah ka kontina no winda quoi voilà ɗum wadde ɗuma donc ndelle ɓe cella ɓen so tabiti cella suumayru na torra ɗum joppa suumayru nona ka noon mawɓe nayeɓe ɓendu nona ka noon e jogiiɗo ñaw nduumingu ñaw ngu anka wala safare quoi wala ndagu jabete en ɗumani soni tabiti goɗɗum fu na ɗum hawrata e suumayru fu jomum yaran yonga de na eta quoi donc mawɓendu nona ka noon jaran na eta e nona ka noon fa hande ndagu debbo muynino wala debbo muynino ma debireedu so tabiti suumagol ngol na torra suko on par ce que so neɗɗo wala kosam no wawi torrude suko quoi donc so ɗum tabiti fu debbo on no wawi yarude de na eta voilà na eta nona ka noon so tawi o jomum reedu so torra on ndewo e suko on wawi laatade ɗumani torrude ma o debbo on debireedu on fuf jomum no wawi yarde de na eta quoi voilà jonno jonka modba woɓɓe kam mbi so ni tawi torra on e yaahe on sindi fu jomum yarande tawi faysi eta e baasi wala mais so tawi torra on e suko on sindi fu yaran boɗi ɓe eta quoi ɗum du yoga e konnguli quoi inchallah nde kaali haala ketete ɗum etetede bon ko ɗum innira etude jonka warani wiide ni waɗa dalilu ñaamdu talka en kokke voilà waɗa ñaamdu sabu ɗe ñalaɗe ko gonnon miɗo hiiso ɗum ɗum anka alqadara kilo e feccere ɓurata noon donc arande en kay faysi ayi ande ka ñaamduji ngala faysi ittuɗa gawri muutli kokkuɗa goɗɗo no wawi kam gawri ndin jaati neɗɗo wawi ƴakkude era ndiyam dow ɗon ka ma jogiiɗo tamoro joni sa hokki ɗum kilo e feccere ɗum no wawi laatade ñaamdu muɗum mais hannden comme ɗum hannden ka yimɓe gowti ñaamdu bawɗe no ngoodi hokkude goɗɗo ndago gawri muutli tan ni hokkay ɗum somaye wawi hono a tampiri gaɗanɗa ɗum yel sabu ɗum waɗi modibaɓe hannden woɓɓe mbi ma ceeɗɗen kokka jomum ma ndefa faa wooɗa waɗa ɗumani hirande lobbere kokka jomum ñaama quoi donc hadde alqadara ko haarata ɓi adama neɗɗo gooto ɗum ñande fu quoi ñande fu jonka so jomum haajama ñande fu eta fa lewru waata so haajama do hawrduran ɗum fuf waɗa ɗum ñande wotere fuɗɗode lewru so haajama do sakintinan quoi ɗum kay fu na fu na dagi no wawi laatade inchallah famini sanne de joni woɓɓe no goni hen ɗum ka joni kaldan haala doctorore ittugol ƴiƴam muɗum hokka goɗɗo ma du ɓileede en wala no wawi taw neɗɗo yewa tan ni ɓila ma du an kay komi wimi joni ittugol ƴiƴam muɗum hokka goɗɗo noyi ɗum worri e suumayre tawa suumi ɗumani hono ittugol ƴiƴam
tawe henco tan itta ni ley suumayeru hewɓe modibaɓe no mbiya na waña hana sabu ayi ittugol ƴiƴam ko ɓuri hasare na lo'na ɓi adama sabu ɗum waɗi fay ittoɓe ƴiƴam ɓe nde itti ƴiƴam fof kokket goɗɗum ñaama wakkati on fof heɓa sembe ma warta quoi hay suumayerule ɗum wawa latade donc sabu ɗum waɗi ɓe mbi hono ittude ƴiƴam fa heewa ni na woɓɓe ka jaati jeehi wiide na ɗum bonna suumayeru jaati mais jonka ittude ƴiƴam seeɗa saabe examen ji ni e ɗum ka basi wala dagu seeɗa kal ni ko waɗire examen ji ni tan e ɗum ɓe mbi basi wala mais ittude hono faandu hundu so wana tila woɓɓe kam mbi soni wana tila e fof dagata ko woɓɓe mbi faysi laati tila na bonna suumayeru ndun donc ko ɓuri wodde ley suumayeru ni sono en itte ƴiƴam fof accen fa jaren dagu jemma ni en quoi jemma ni ɓawa par ce que ay golle fuu mo modibaɓe gaɗi luural dow muɗum fof so wana tila e fof neɗɗo acca ɓuri wodde wala jonka so neɗɗo yari ni na wawi ittude ƴiƴam sabu ittude ƴiƴam kan hadde ko waɗete fa foti ittude ƴiƴam hokka goɗɗo baraji wala sabu o wurnude ɓi adama quoi donc ndel ɗon yimɓe kana yeɓade ɗo fay seeɗa donc ko jokkat ɗo ni par exemple ɗo kure pikkagol en wala pikkagol du ɓe mbi son pikkagol safari ni tan basi wala e muɗum basi wala e muɗum to pikkiɗa fu basi wala jonnon kural gotal tan ɓe mbi ɗum ka dagata ko ɗon par ce que ne wodi kure goɗɗe kure sa pikke ɗo wayin hono a ñaamu ko amma tan aɗa haari quoi wala ɗen ka dagatako wala sabu suumayeru jaati ndakam muɗum wonde matuɗa aɗa rafa quoi wala sa fayi matugol ko wadde suumayeru jaati farra dow ɓiɓɓe adama en nden saabe jogiiɓe neema gilla kamoe ka ummi anda rafoɓe so ndafama fof miccotoke wallahi no woodi woɓɓe kamoe ka ni on gurdam moɓɓo donc ɓeena kaani wallede ɗum no jeeya e ley sababuji sabu ɗum wadde modibaɓe meɗen mbi hono kure karnoje ɗen kana kaɗa mais pikkal ni saabe safare en ittugol ƴiƴam seeɗa saabe examen ji ɗum kay fuu woɗi ittu ɗon cafaje gommo nana toɓɓe e gite en ma na toɓɓe e noppi en ɗum fuu basi wala e muɗum basi wala e muɗum jonka ko toɓɓete e hunduko nde naata ley ɗum kana haɗa sawna tilso de joni eɗen mata woɓɓe mbi'a moɗugol tubtade ma hosagol no bonna suumayre noyi ɗum wurri ma turre alɗe kuje tati turre moɗugol tubtade ma hosagol noyi ɗum wurri sari wallah gayno sabu ɗo no tambini yimɓe sanne so min miɗo micco hitande gomma Libi tawanomo toon nde min jeehi ambassade gaɗum conférence ko artata e suumayru ley suumayru ni nde kalum haala tutte bonnata suumayru nde chauffeur ambassadeur no ɗum foti welde ɗum fitti daroye fa garotoɗe o wi kam wallahi kanko o mayno gillo o rima sabu wiya kano village maɓɓe toon wiya kano neɗɗo moti tuuten fof kam ka ni on no suumayru tacci sabu ɗum hay kankol tuute makko garan sanne fa nde kom sano tiigo hono konkuyel gomma ɗomo tuuta mbimi hadde modibaɓe fuu na kawri moɗugol tuuten bonnata suumayru taƴata suumayru taƴa sabu tuute wona hunde janande e tergal ɗo e ley tergal ƴuuri donc taƴata jonnon jonga ko modibaɓe mbi ni tinta acca tuute keewa hunduko ma sanne saki to moɗa ɗum jonga ne matanɗa ɗum seeɗa waɗi fu moɗa quoi basi fuu walla modibaɓe fuu na kawri tuute taƴata suumayru ɗum go'o yiɗe ɓe ngel hono tuure sani a tuutu de a furñitay fof taƴata suumayru wala ɗum yimɓe meɗen kaani famude sanne sabu goɗɗo ɗomani no miila so rewi fa tuuti fu non suumayru boni tuure quoi tuure kalte haala muɗum surtout hannden paliji ɗi no godiri ni goɗɗo no wawi tuutude kil ɗiɗi kil tati kil no fayi sowre ñalawma saabe raf cellal donc ɗum fu so ni wana jonka o tuure nden heddi e hunduko mum de yecci moɗiti ɗum voilà so waɗi noon ka fu tacci mais so tuutu fa yasin fu kam jaati lamni yo tuutuni fu yaasi moɗay ɗum basi wala taƴata suumayru jonnon jonka ko wartata e tuure ɗum woɓɓe modibaɓe mbi hencagol waɗa fa hoore fa tuuta ɗum no bonna suumayru
parce que goɗɗo joni na mata hono alhaali reedu muɗum na waɗa ɗumanin donc na miila so a tuuti fu ɗum na samtan na henco fay watta hondum ley hunduko muɗum mema lakalojen manda lakalojen wiyata mema fa ɗumani ɗemgel gongel leygange neɗɗo memingel fof ko ɓuuri hasa tutan wala ɗum Modiba mbi ɗumani woɓɓe mbi na bonna sumeru woɓɓe mbi bonnata mais na waña sanne Modiba so mbi sa waɗi hunde na waña fof kadi sa waɗi ɗum fu na woodi zunuba fay so bonnata golle on na woodi zunuba ndelle neɗɗo acca ɗum ɓuuri wodde ko inchallah e hosade taƴata sumeru hosade taƴata bonnata so pat jonnon so kosorgal mari wala so kosorgal ka basi fu wala wakkati fu mo kaajaɗa ñalawma so ni o kosorgal leggal fina tawa ko anduɗen ɗum wakkati mo kaajaɗa foɗa wawi hosade mais so yini wo pat ko ɓuri wodde e ley Modibaɓe ɗum do mbiyayna taƴa koye mbiyayno na waña ɗon pattiji comme ayi pat na jogui kam ɗumani hono anda urgol mbiyeten ɗum na lumgol kade anduga na jogui hendu ka hendu comme no jogui hendu ndu jaati wakkati gom na goɗɗo ka na miccen hono mantilonte ni quoi donc ɗum ɓe mbi ɗum na waña sanne so na heewi sanne du no wawi taƴude sumeru par ce que ayi hendu mantilonto so ni a henci gattuɗa e maɗa fo no bonna sumeru sabu sa tawi keke mantalonde nde naati fay kinema ɗo fof a matanan ɗum fa ley reedu donc ɗum no bonna sumeru donc so ni pat on wo pat anka hakkundejo wala urgol wala lumgol na a wawi hosarade to mais Modiba mbiyano rentade e muɗum ɓuuri wodde sabu sa selay hosarade ɗum sanne fof surtout patti gomman gonta na beeli sanne wawi nono bombom jallo ka hilla fo moɗanko ɗum huno on toon ko donc taƴata mais rentagol e muɗum ɓuuri wodde ɗum ɓuuri wodde inchallah masura joni docteur ko kanɗe no fuɗɗirde ɗon kam wonum joni so sumeru ina fuɗɗa yimɓe ne kala haala anniya sumeru woɓɓe ne mbiya weyti fof o gatta anniya woɓɓe ne mbiya a waɗi anniya nde gotere fof hecci so docteur noon jirɗon ko yimɓe mbiyata noon ɗum en fait o e luural Modibaɓe quoi wona joni ɗum fuɗɗi kono Modibaɓe hoɓɓe ka mbiyayno ñande fof e anniya muɗum ñande fof e anniya muɗum kene mbayriɗa nde jonka en tout cas ley jemma fadde e maɗa fadde e ñalawma ankay fadde ankay weetude quoi voilà woɓɓe kam mbiyayno ñande fof e anniya muɗum honno julde ni a wawa anniyarade juule ndago hitande mbiya ma lewru mbiya mi anniyake ɗo julde fof e anniya muɗum woɓɓe mbi noon mbi woɓɓe ɗum mbiya o anniya goto ñande arandere nde hecci min dow ɗo gonum ɗon to jarrimi ɗon ɓuuri welde kam sabu ɗum ɓuuri hoyande yimɓe voilà donc ndelle kala kettiniɗo ma daaro en fof faama min dow on mazhab muɗum ñande wotere on ne heƴa hade lewru ngu fof kadi jonka en gaɗa ndagu hande ɗumanin wonno darɗe tilay jaango tilay suume jemma a hoƴan anniya tan mbiya soni Allah jaɓi fuu a suumoto lewru ndu fa wata gaɗa du'a lamɗo hokke bawɗe suumade ndu timmini on no ɗum heƴi fay si a miccaki ñalaɗe garoje ɗen bonnata fa'i sabu ayi anniya on na jeeya e ley ñuygal sellugol suuma yeeru donc soni sabu ñuygal sellugol suumeru kulle ɗiɗi anniya e nantagol anniya woodi e natude e golle on quoi haɗitade yarde e ñamde e mawdurede quoi donc wi'oɓe ñande fuu sa wana neɗɗo hooƴa anniya ɓen sabu anniya sa wala fuu golle on jaɓatake wawani wiide fay si garoyɗa ñande wotere a hooƴa e anniya wana ñalande nden a suumaki hay ɗum le na tampini yimɓe sanne sabu gejji na keewi quoi ndelle e dow mazhab bi o ke jemma goto on so ni anniya ke heƴi ñalaɗe keddiɗen on min kay ɓuurum hoolade on ɓuurum wadde ɗum anin quoi voilà donc jarta ille docteur ɗum tampini kam tan min kam andano ke sumere sina ngara anniya tilay min kam miji sumere hewti tan anatan tan jaka tilay sina ngen sumere ɗum dari nden ngaɗa anniya ge ko jan no anniya on o tilay bon jonka anniya on no hoyri de ayi anniya wana tila joni muɓɓita hunduko ma kala faysa ɓernde tan aɗa wawi anniyorade ɓernde dago joni goynama wiya jango ya wo tila suume ko ɓuri hasade alsilami kewtuɗo fuf
na hooƴi ley ɓernde muɗum so weeti fu suumoto fay se haalay quoi ay Modibo heewɓe mbi on anniya na heƴa quoi na heƴa on anniya na heƴa mais ko ɓuri wodde ni tawe kooƴa faysta segonneji 3 kuccunora e Allah mbiya Allah an farri lewru ndu wodi alhamdulillah do an tagi kam fa hande kam hewti mi wawi suumade miɗo selli miɗo segonduri so Allah jaɓi sa jaɓani kam homi suumoto lewru ndu donc Allah hokkaram bawɗe suumade ndu nden ɗum anniya ɓurɗo fu sembe kade wala ɓurɗo sembe fay sa waɗira noon do bas wala bas wala ndele docteur joni émission meɗen no woɗɗa kante hen do kante woni yaade de joni docteur komin kajana mi ƴama agum kujje ɓe limtuɗe ko hatta neɗɗo suumayre so hewtake neɗɗo de waɗi ñalaɗe suumaki no yoɓirta ok donc so ni tawi geldi ɗi sariya wallini so ɗum heɓima fu wana tila ko cuumoɗa donc so ni tawi ɗumani par ce que a yino woodi woɓɓe kay geldol muɓɓoy wo geldol duumingol ndagu mo sella ñaw nduumingo ngo sawratako ma nayejo voilà ɓe en fuu sono joɓɓoa fof donc jobdi ndimo e dow wana suumagol mais ñamnude quoi donc jonka soni ley lewru korka nun so ɓe keɓay ñamnude miskine en fa lewru ndu waati nde lewru ndu waato fu jonka ɓe ñamnan quoi ɗum ɓe jobdi sabu ñamande woni dow maɓɓe quoi kamɓe ko ni jon noon ɓe geldol mumɓe wana geldol duumingol ɓen ndagu mo sella ndagu ñala tatina fukki ma ɗum e bandum en nde lewru ndu waati fof o suumoto honno cuumayeje honno suumarete ni tan honno suumarete ni tan so jamma wari tan kooƴa anniya so Allah jaɓi fu ñalande subakare nde mi yoɓan ko wonno dowam e suumayeru ɗum timmi sina rewdirana bo rewndurgol ngol wana tila rewndurgol ngol wana tila jon noon woɓɓe ka mbi ngol kangol ɓuri yiɗede mais ko tilsi pay ni tawi neɗɗo tinno yoɓa law wala yoɓa law sabo ɓi adama dawranta hoorem jeeya hoorem woodi ñamande duna tilsi tawi nde heɓa fu yoɓe quoi jonka ɗum ni waɗa ɓe mbi hono sakkintingol ngol so wana tilsu fu na waña quoi na waña voilà mais jonnon wona tila ko jokkundure surtout so tawi jokkundurgol ngol hawri e wakkati nguli suumagol ngol hawri e wakkati nguli fu yan jokkundurgol no wawi torrude joomum ndelle fay so jokkundura e baasi wala quoi baasi wala inchallah docteur lewru ndu lewru hinne sanne lewru ndu hinneji Allah ɗi fu ɓuri hande hen nane wakkati fo hinne Allah kan woodi hen ndu lewru voilà joni noy anin ndu noy imam en anon yimɓe mawɓe darniɓe diine ɓe ɗum han ɗon wadde hen le nduru suumayru walla leydi meɗen Burkina Faso ndu anin ndu ndi hewta hoore muɗum e saɗolmaji ɗi gonɗen hande ɗi ko eley min ka eley miijo am par ce que ayi hakkeji wo ankay wo ɗumanin wo pelle quoi go'o ka fu hakkunde meɗen e Allah wonko Allah tilsin dow meɗen ɗum ko hakke muɗum kañum ɗon suumagol ngol mais no woodi hakkeji goɗɗi ɗi Allah jappi dow meɗen tawi hakke mon fu hakke hoore maɗa no woodi hakkeji goɗɗi ɗe hakke leydi ndi gonɗa ley muɗum aɗa wuuri ley muɗum aɗa ñaama ley muɗum ɗon ndimaɗa ɗo mawnuɗa ley mayrude gufol maɗa uwa quoi no woodi kadi ɓiɓɓe leydi e wondaɓe ɓe fu ne jogui hakkeji muɗum ndelle ɓi adama fuf to alsilama fu to tawa go'o kay soni hiɓɓini hakke Allah o fuf ndaara hakke muɗum e hoorem ɗum le wara en wiide ta torra hoorem ta torra goɗɗo ko jokkata ɗum fa hannden jiɗunduren nanguduren kollen en fu en sakiraɓe sabu lewru ndu wiyakano lewru sakirago lewru dokkal lewru yaafamu'en lewru yiɗundurde voilà wara wiide suumagol tan donc ndelle go'o kala ko Allah haɗi fuf kattoɗen fa laaɓa tal sabu ko Allah haɗi fuf woko torrata ma torrima an gaɗɗuɗum on ma torri gondoma ma torri leydi ma ndelle kala ko Allah haɗi ɗum fu kattoɗen fa laaɓa ko fuɗɗata e go'o majjum fu ño'ore fewre e haasidare e munafikare e nguyka en ɗum hadde kulle bonɗe fuf wala e yelanade goɗɗo ko boni en huɗude en yennude en ɗum fu kattoɗen fa laaɓa sabu ɗum hoore no jeeya e ley suumayeru sabu annabi sallallahu alaihi wasallam wi'ayno na heewi e yimɓe kadi tiiɗo ñaamde e yarde tawi heɓa e baraji suumayeru muɗum ko ƴama ɓeele on ɓeen wiɓe
ɓe ɗumani hattiɓe ñamde yarde mais kunduɗe cela en na jennana kuuɗa na ngaɗa ɗumani nelle on ɗon kotte so wana ndaaren fa on ko jokkata ɗum leydi meɗen ndi no wurri ni kebbinen du'aw kebbinen du'aw neɗɗo meɗen fof sabu du'aw fu ɓurɗo yawde jaabede wakkati nden neɗɗo yarata wala nden wakkati neɗɗo taƴata koram korka muɗum quoi on du'aw yakano Allah forñata ɗum jaaboto ndelle wakkati nde jareten nde du'antoɗo hooren fu du'ano leydi nditu Allah wartira jam e gondal lobbal e Allah waɗa Burkina Faso leydi ani ndi jam ndi ngalu ndi dewral ɗum e bahoto ardiɓe ɓeydu kala ardiɗo no moƴƴina suudu baaba Allah hokku ɗum wune sabu ɗum on ko tewteten quoi e hakkunde meɗen enen du jiɗnduren mballunduren sabu wallahi so yimɓe ne jiɗndura ne mballundura fu talka wala adnaru ndu sabu seeɗa jogiiɓe ɓen sona kawteteno fu fay goto talkiɗata fay goto tampata hay ɗum ne jaati na jeeya e ley ko suumayru wari fa jangina en annabi sallallahu alaihi wasallam wiya en faysta tamorore wotere tawraɗa wakkati jarata ɗumani nde taƴata korka ma nde peccuɗa nde kokkuɗa goɗɗo fu baraji a heɓan baraji fa fota haddi ko suumi ɗum tawe kanko on baraji makko ɗuytake quoi oui kanko to heɓan